Salamu alaikum. Mi hofnimon ko ɗuuɗi. Bon, mi yiɗi no mi explica ko vi'ete trading ɗo on. Voilà. En détail no heɓa ko moijo mo ɗo nana trading tan ma anda ɗume on ba vi'ugo trading mai ɗo. Voilà. Bana trading kam ɓe ɗo ƴona ɗum be anglais kam commerce on. Ɓe ƴona ɗum be anglais commerce on. Wona fijugo jambo wala noi ɗum commerce on trading. Ça veut dire que a wawa sodugo, a wawa sipputugo. Voilà. A waɗai bo propre capital ma on. A zera capital ma bo bana a zerita boutique ma. Voilà. Sai a anda yake a sodata hunde. Sai a anda bo yake a sippititta nde ta ɗum perima. Voilà. Ko bo ta ɗum ƴawa. Voilà. Bannin hunde mai woni. To après no ɓe waɗi jotta fahinta ɓawo ton ɗo